sukare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni totoro law bosaya damga ngenara yirla fuladu bundu gorgola barakana khombo welingara kon waktu yoni hato masina kame nyoro hato jumbugo ene jiya ngardinde kabroji mena jagordo kalfinado celal balli mo leydi Sénégal no woy wadde kala subaka hollirama subaka hande o mayɓe taw jeeta sababu yaltude ɓe aduna koɗo hen boros koko ɓuuri ƴellitade e nder leydi ndi to leydi Mauritanie laamu ngu yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko ɓeydude sembe mum ha ɓiɓɓe leydi ndi mbawa ŋeesade gam haɓade oɗo hen boros to leydi Mali caggal fiyande musde wannode hecciyanke e nder région mo Gao horejo leydi ndi woni Assimi Goïta holliti sunare balɗe tati e nder leydi ndi kala to leydi Guinée yitama toon ñaw kulɓiniɗo no fewi biyeteɗo Marburg taw kadi ganduɗa ko on ñaw jeeyata sababu argol ñaw biyeteɗo Ebola to leydi Côte d'Ivoire jonde hanki lora bagbo kame yaadi mum hollitima darnu landa mum kesa to Niger toon kadi ko épidémie ko fate banggue choléra yoɗɗima toon sappo e ɗiɗo fittandu to Burkina Faso Nigéria ha to RD Congo Cameroun ha faynma toon to Ghana Chine ha faynma toon to Afghanistan musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ene safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede e kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗ waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko
docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djibiso ene waɗa dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe fulɓe ɗo gonɗon e windere nde kala juule mo wuuri hitande men harana darima hitande meɗen ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati woni harana docteur Djibiso ne jogui beelema mawɗo no feewi habru dendagal bandiraɓe kala e nder wittoji makko o witti leggal haw wattingal leggal siro taw kadi kon siro nafata ko gorko docteur Djibiso ene jogui beelema mawɗo andina dendagal bandiraɓe julɓe fulɓe kala temedere dow temedere sa hutorima koɗo henna siro an oɗo henna gorko teskiɗo oɗo saaha mo gondena goragumani usti tene kadi ala ko wiyete rewam ma yiito hen hoore maɗa ma won hunde duumide taw wona tan kala saaha aɗa yara e nder ɗin calti docteur Djibiso yaltini siroji goɗɗi ganduɗa en itta ñabbuji kewɗi gonɗi e nder ɓandu ha tenti reedu kono ne kadi donkuɗe ɓesnude joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala hoore musande koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo joguiɗo diabète tension estomac donkuɗe ɓesnude kono ne kadi cimmiɗo ha simme naati e nder ƴiƴam muɗuma sa yiiɗi hedde hen ko laaɓi hono mbatta hetto joni joni ɗeɗo hen tongoɗe 00221 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 00223 ko numéro makko WhatsApp leydi Mali 70 85 72 47 ɓiɓɓe fulɓe mbadden dando e docteur Djibiso jaadenema koye harana kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ma bare sappo juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabaruji men e ɗemgala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba e nder kabaruji men ma en jaa ha toon to leydi Gambi taw jadatena koye musidɗo men koddanene Abouba leydi Sénégal ñalawma hanki walla kikiɗe hanki ha fenma subaka hande o kala finiri ko sunare mawde ko fate banggue umma islamique kala ɗum ko caggala nde yalti aduna taw ganduɗa ko khalifa général woni Serigne Abdourahima Seck taw ko woni khalifa général mo Ceneba mo ganduɗa joɗinoma e jappere kene foto wonde hitande e lebbi ɗiɗi yalti aduna jamma beɗɗo heno toon to Maroc ko wona ɗum ko so tawi koto Layen en woni Baye Abdoullahi Thiaw Laye taw ganduɗa kam woni 5e woni tan khalifa battuɗo e joyi ɓiijo khalifa mo Mahadi Seydina Limamullahi baɗɗo e jappere kene wona duuɓi nogas kam yalti aduna hanki jaranoɗo e duuɓi capanɗe jeenayyi e joya hanki o wira sanga 21h nde o yalti aduna ɓe kollitani wonde o yalti aduna ɓe pewnuma haw feewi ɓe mbirimo jamma haɓe gayni nde ɓe kalani yimɓeɓe kala so tawi tan ɓe mbaɗano noon ene gasa kadi ma wona ɓittodiral no feewi gam teskede oɗo saaha mo gonɗen yimɓeɓe ne kaɗa moɓodirde ko fate banggue haɓade oɗo hen ñaw hande mo ganduɗa ene yaawi koyngal no feewi tene kadi raaɓo mum ene muusi ha ɗon wawi hadde gartaten koye jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no woyi wadde kala subaka so huccidde e ɓesguji leydi ndi andinaɓe oɗo hen ñawɗo yarata e nder leydi ndi wonande kene fotta wonde ujunnaje ɗiɗo e temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato woni ƴewdaɓe tawane jogui e nder ndeɗon limore ko temedde tato e capanɗe tato e jeegomo neɗɗo
ɓen tawani jogui oɗo hen ñawa hen yimɓe nogas ko memodirnoɓe e joguinoɓe oɗon ñaw taw kadi ganduɗa ɓeena tawaɓe ene jogui oɗon ñaw nogas e mumena ene gandiraɓe ɗumena kene fotta wonde 360 ɓen ganda holdaɓe ɗumen ko raɓaɓe booli e beddaji e jeereji ha e nokkuji kala kene fotta wonde 495 wonande ɓen ɓe cellano keeɓi cellal mumena 60 neɗɗo hande one tampina fewi ma ballite e fofando kene fotta wonde 31 yalti aduna tugganma tan hanki ha fenma hande o ɗum no eɗen gandi ne muusi no fewi so tawi woni Sénégal wasi 31 neɗɗo e nder tana waktuji nogas e nayyi tugganma hanki faynma ɗo ɗo gonɗen eɗen gandi ɗum ko kulol mangol no fewi ha joni koye Sénégal keddotoɗen ko fate banggue ŋeesade gam oɗo hen ñawa wen peƴƴirde tataɓire ndeɗo hen Sénégal ɓenni million neɗɗo puɗɗiɗo ŋeesade e nder leydi ndi woni hen ko Sinopharm woni hen kadi ko AstraZeneca woni hen kadi ko Johnson mo ganduɗa oɗon ko dose goto woni hen kadi ene paadi dose uji min ɗimmi ne waɗi hen kadi timmini kono kadi eɗen gandi wonande so tawi ƴetti oɗo hen vaccin haɗatama raɓede haɗatama rabde kono kadi wawata nadde ha nanggoya jofe maɗa beele oɗo hen debbo cowiɗo walla muyninowo ene foti ŋeesade ko namda ɗum jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli o holliti ha ñalawma hanki o rewɓe sowiɓe kami muyninoɓe kala oɗo saaha ene mbawi ƴettude oɗo hen vaccin gam rende koye mumen ndena kadi cellal mumen e oɗo hen boros hande layɗo e nder leydi ndi kala laayi e nder Afrique ha e nder windere nde kala to hôpital mo Fana to ne kadi docteur Ousmane Ndiaye holliti toon kene fotta wonde sukaɓe nayo mbasi toon pittali mumen taw jeeyi sababu mum ko oɗo hen borosa biyeteɗo coronavirus kene fotta wonde 15 suka oɗo saaha ene tampina fewi koma wallite e fofando ha joni toon to Sénégal keddorɗen yeeyoɓe leɗɗe taw kadi ganduɗa ko leɗɗe pharmaceutique taw rewani lawola ɓe jeeyata ɗum koye mbadi haɗade eɗen gandi sa kala jiyani ɗon jogui tan kees muɗum walla ni ha e nder guure men ne yeeye leɗɗe poɗɗe kala eɗen gandi ɗum koko haɗa so tawi jeyum jaggama lawol koko fawete e dow muɗum jeyino sababu jaggede biyeteɗo Djiby Cissé kame Latti Diawa kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe nangganoma hen goto koto Grand Yoff jeeya goɗɗo ko toon to Parcelles Assainies ñalawma hanki o ɓe darima e yeeso suudu ñawardu Dakar caggal nde ɓe kolliti wona nde ɓe coodi ɗum ko toon to jeere Touba toon ɓe coodi ɗiɗon carton ngaji taw woni hen ko poɗɗe jeeyeteɗe taw kadi poɗɗe ɗe kala wona poɗɗe dewɗe lawol ala hen kala ko moƴƴi ɓe taƴanama lebbi 6 e kaso goto e mabɓe kala hen lewru woturu yiyata hay cafil nangue wonata koye niɓɓere jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue boowe dendade leydi ndi kame kotki kono ne kadi ha e laaɓal kala ko fate banggue haɓade ñonkoto taw koye nokkuji dendadi woni Abdoulaye Sow waɗi jillu mum ɗum koñande alet jawtuɗo hen toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Paul Sidara Senghor bowal muɗum ha faynma toon to pont mo Yofa ha faynma to Védène ɗum noon ko yidde ittude kala kene wiye ñonkoto taweteɗo e nokkuji ɗi kala fitte ha laaɓa beele foof ene wona e mbadi peewal nde tawno eɗen gandi ñonkota ko hunde yawde addude ñaw no fewi ha joni koye Sénégal keddoɗen ɓeydede nden kay kisal wonande gendarme aɓe kame police aɓe kala ha tenti noon ko wayno Tivaouane Peulh Keur Massar ha toon to nokku biyeteɗo ha faynma toon to Védène 3 kono ne kadi en wonde wakhina Nimzat Malika kala teskama ɗeɗo hen leeɗe ha oɗo saaha mo gonɗen koko ɓeydi ko fate banggue guykaji kam e biftotoɓe ha tente oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue ɓeena wonoɓe e motoje ene jaaha attinta tan ha bifto téléphone ma walla sac ma moni kala ene jogui ndimagu rentade no fewi goomu tambiɓe ko fate banggue lewru yiilade lewru hanki ɓe mbatti ɓe jaltini konngudi mabɓe toon to jayde RTS ɓe kolliti wonande lewru yiyama e nder jokli ɗi kala ɗe gandi ko wayno harana en mawlude en luural ala luural woni tan koye julde korka e julde taske so tawi tan wiyama lewru korka ari luure puɗɗima so wiyama tan taske ari luure puɗɗima kono ko wayno harana en lebbi keddiɗi kala luural wawa wonde ɗon ɗum waɗi hanki ko fate banggue yiide lewru hawrama e nder windere nde kala yiyama hanki ɗum noon hande woni
ala talata hande woni go lewru muharrama woni tan nduɗo hen harana men hitande men ko hande woni go ɗum noon harana wonata ko 17 lewru août hitande ndeɗo nde gonɗen joni ko hitande 1443 taw ko fergo annabi o sallllahu alayhi wa sallama sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti ƴewdima ken wona 1343 ko ni ƴewdo ngo wayi 1360 ɓe mbaɗa ko test jawɗo no fewi ko wona ɗum ko 474 mbaɗa ko test PCR woni laboratoire ha ɓuura gonɗude tawa ɓe jogui rafi o walla ala tawa ne jogui oɗon ñaw ko 241 neɗɗo yimɓe 4 hanki mbasi pittali mumen e nder leydi Mauritanie taw jeeyi sababu ko ñaw coronavirus kene wona 319 neɗɗo keeɓi cellal mumen teskama noon guila tan oɗo hen vaccin fuɗɗi e nder leydi ndi kala ko kene fota wonde 21 600 mo ganduɗa fuɗɗi ñesade e nder leydi ndi kala hen 441 ɓen koye balɗe ɓinnuɗo hen ɗe tan kene wona 56 ñalawma hanki o tan ñesima taw ko dose mumen ɗimmo e nder leydi ndi kala goomu rewindo haɓade ko fate banggue ñaw coronavirus hanki batu mabɓe toon to joɗorde jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi ɓe jaltini toɓɓe jeeɗiɗi ko fati e banggue haɓade ñaw coronavirus ko wona ɗum ko hadde inde e yangue e moɓodire bawɗe wonde kala ɓeydude nden kay kisal jeereji hay nokkuji jolduɗi otoji kala e senare e laaɓal e suumade kala ko wona ɗum ko oɗo saaha wakkilde yimɓeɓe e nokkuji kala pottitiri nde mbaɗata ɗon basuji ne yimɓe mbasa beele yimɓeɓe mbawa ŋesade keɓa vaccin ji min no foti wawde yarude ni nde tawno so tawi waɗaka noon en mbawata sertude e oɗo hen ñaw mo coronavirus les autorités ha hande ɓe garti e yidde ustude taw ganduɗa ko nokkuji jolirɗi ko wayno ɓittodirteɗo e nder otoji ɗi kala yiddeɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ko findinde yimɓeɓe ko wayno kiifa ha faymato atar kame adrar kala ko yidde andinde yimɓeɓe moni kala yo jogo cellal e ndimagu gam aɗa saaha wawde surade e sura kadi ko fate banggue haɓade oɗo hen ñaw woto o ɓeydade yajje yoga e nokkuji joni koye Mauritanie keddoɗen alakhbar ɓe kolliti wonande gollotoɓe e hôpital spécialiste médecine médical taweteɗo toon to Nouadhibou kamɓene ɓe moɓodiri yesso wonande oɗon bâtiment ɗum noon wonno ɗon ko safroɓe kiban ɓe kolliti wonande oɗo saaha ɓe joɗima lebbi jeeɗiɗi ɓe keɓani jabdi mabɓe oɗo saaha ɓe kolliti ɓe erima hoorejo leydi ndi nde wawata wallude beele ɓe keeɓa jabdi mabɓe ha timma ko fati e ndenka ɓe hen joguiɓe ndenka e kisala ɓiɓɓe leydi ndi général ko fate banggue tambiɗo nden kay kisal ɓe jaɓɓima ken wona 15 oto mo hinde parado TX 2021 ene wondi kadi 17 oto mo ganduɗa ko Hyundai ɗum foof noon ko sembolinde nden ka e kisal ya ngara e nder leydi ndi kala adrara ɓe kolliti woni adrara fo ɓe kolliti wonande dumbirdu tawetendu toon to Darou Naim ne tawe e nder Nouakchott oɗo saaha mo gonen dumbaɓe wonɓe toon kala jaltinama ha laaɓi nonne kadi toon to 13 Moura kene fotto wonde 1,500 dumbaɗo oɗo saaha nawama toon to dumbirdu tawetendu toon to wilaya mo tagana beele ɓe mbawa dumbede toon ɗum noon oɗo saaha ko fewnidde yoga e nokkuji ha wawa wonde nokkuji goɗɗi bawɗi wonde jaaduɗe e jamanu gollotoɓe ko fate banggue programme amala ɓen kadi moɓodiri gam hollirde oɗo saaha seppo yamirani ɗumen yo wat seppoji gam teskede oɗo hen boros kono ɓe erima hoorejo leydi kame laamu ngu kalde wata moƴƴinde gurdam mabɓe saabu golle mabɓe ɗoɓe gollata ɗo ko hunde nde yarani yesso no foti yarude ni jagorɗo kalfinare cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni Wuld Zahafa
holliti oɗo sa darni cati ɗiɗi ɓen cati noon ko ɓeydude sembe ko fate banggue hendu fofandu hinde oxygéne ko taw kadi ganduɗa ko wallidde ɓen ronkuɓe fofde taweteɓe e ɗiɗon cuuɗi cafriɗi taweteɗi e nder leydi Mauritanie kala sen giwi to Mauritanie tawtorama ngolɗo hen jonde nden kay kisal hakkude Algérie kame Sahel yo Algérie yuɓɓini jonde balɗi ɗum ko ñalawma hande e janggo kala nden ka Algérie e Sahel eɗen gandi Sahel o foof so rendi oɗo saaha mo gonɗen Algérie ene jeeya e sembeji ɓurɗi hewde sembe no fewi e nder leydi ndi ha e nder diwan o kala tawtorama jagorɗo kalfinade hakkude leyɗele ko fate banggue ndeɗon jonde kadi bismama hen leydi Tchad, Niger, Mali, Burkina Faso ha fenma Mauritanie kala tawtorama hen kadi mission l'ONU Nations Unies tawete to Mali ɓene kadi tawtorama sete Union africaine ɗum noon ko sembolinde nden ka e kisal e nder Sahel e hoore mum toon to Algérie cummusɗo waɗi toon tugganma hanki ha fayenma hande kene fota wonde 13 cuuma e nder 14 état kala kene fota wonde yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena to leydi Mali fiyande musɓe wannode toon to nokku biyeteɗo Wata Guna e nder région mo Gao ha ganduɗa kene fota wonde 49 e jeetato neɗɗo mbasen pittali men e wiide laamu leydi Mali kono kadi jandel kewɗi kolliti kene wona 50 neɗɗo mbasen pittali men taw foof ko jambour en tan gañalde koni woni colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi baɗɗo hoore mum lawɗi ni kene fota wonde sunare balɗe tati e nder leydi ndi kala ko fate banggue ararayuji leydi ndi woni darapoji kala ma gartir ha hakkude gam sunanade wonande ɓeena yaltuɓe aduna kono kadi o holliti hen mette makko no fewi woɓɓe hollirɓe hen mette mumen ko ɓeena woni MINUSMA mo loni tawete toon ɓene kadi kolliti nguɗo hen jangu ko jangu ngo méritani wadde ɓiɓɓe leydi ha joɓoɗa pittali 50 neɗɗo wona hunde yonde no fewi ɓenne kadi kolliti hen mette mumen yoga e pelle winderɗe kala kolliti hen mette mumen no fewi jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal ɓiɓɓe leydi Mali biyeteɗo colonel majeur Daouda Ali Mahamadina waɗi jillu mum hecciyanki jamma kirɗo no fewi jamma jenguɗo no fewi toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Senu nde o ari o tawi ko sosoɓe ne gonga o tawi kadi camcamɓe ne ɗaɓɓoyi ko ñaami o tawi liliɓe ɓe e barinaɓe ananɓe kala ne keeɓi banggue tan ene lebta wone yimɓe ne mbiɗumen koma gadda haalisaji hay goto wonani e poste muɗum goto kala waɗata koko weela kono nde o naati tan ngal ɗo Bowal laaɗi diwoje ko nden kamɓe kala ɓe tini moni kala ara ciññela muga o holliti wona nden kay kisa ɗe gandi wona ngol tan woni goho Bowal laaɗi diwoje ngal Bamako ene ngakki nden kana fewi sa tenti noon so tawi jamma ari hewɓe hen kay kewi tan waɗoyde koko beela jeeyi sabano jofima toon piɗel tene kadi o wasima maɓe ngol noon ene wawi ma ɓennu kono lawol gongol ene gasa ma kuule cattuɗe pawe e dow mabɓe leegala biyetengal Sira Koro kene foto wonde sukaɓe tato jooli toon tawɓe jooli koye foos goto kewɗo ndiyam dak kamɓe ɓen noon yooliɓe ɗon caggal mum police jagguino jeyɗo oɗon foos kono jinnaɓe kolleno jinnaɓe ɓeɗon sukaɓe tato woni Issa Guindo bamum sukaɓe holliti police yo ɗaccu on kono kadi o yaafima ɗum noon ko hoddiro kono kadi o holliti kala gasɗo foos mum yo tinno hippa eɗen gandi won e yimɓe hewɓe ne gasa fosuji ɗaccire noon so tawi ndiyam ari so tawi tan foos o nanni ndiyam ha heewi pono oto ne wawi nadde hen neɗɗo ne wawi nadde hen jawdi ne wawi nadde hen ɗum noon foos moƴƴi tan ko sa fewni ha gayni waɗi hen dal timmuɗo hanki ko fate banggue examen taw ganduɗa ko BTD fuɗɗi e nder leydi Mali kala kono kadi haɗani hofgo juuɗe taw ko ɓen jangguinoɓe ne jokki ha tentifinoɓe toon to kay ha toon to katti kala kadino sukaɓe hewɓe wadɓe kawguel mumen e nder ɗiɗon nokkuji kala sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie Kodnena Bouba.
eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi men Gambie ene wayno tan docteur eɓe finiroɓe toon to hôpital mo Demban ene wayno ɓe kolliri tan de oɗo waktu Rafi Mboros monimo 19 ne ƴellitiɗo e nder leydi meɗen Gambie ha tengti toon to Demban ene wayno ɓe kolliri oɗo waktu de kala ñalawma ma yi jaltuɗo henete aduna tene kadi oɗo waktu eɓe cohli ko wiyete ko oxygéne gam tan wade wallitade ɓen to banggue fofango ni saabi ɓe dokki yogue e jaydiyankoɓe ne mbawata arde ceedetino ɗum koye muɗumen te hayso woni kamɓe docteur ɓe ɓe gadoraki wadde hono noon udditande jaydiyankoɓe damiɗo muɗumen gara jiiya o ɓeɗo wonduɓe oɗo Rafi caggal nde jaydiyankoɓe ɓe naati toon jalti mbi konti kene tolno e baldiji 60 pawɗi taw ɓen kadi gondi koye on Rafi te ha joni ne woodi aroɓe taw gondi koye on Rafi so keɓani to goni duttototo koye galliji te so duttitima kadi ene mbawi rabde ɓen wonɓe ɗo kadi ha joni gonɗinani on Rafi ene woodi ɗum ni saabi ɓen docteur ɓe mbawi umminde konguɗe muɗumen te wiide tan yimɓeɓe yo ndento dente de tene kadi ndento tottodirde juuɗe kadi mbawa woɗɗodirde kala kadi mo wawa ɗum yo tinno yo suum hunuko mum ha e fayi e hinere muɗumen te kadi sene yalta soɗo ndiyam e sabunde so arti kadi soɗo ndiyam e sabunde nde tawno rentade ɓuuri e safrade oɗo waktu ni ɗum saabi eɓe guiri laamu ngu nde wata wallideɓe oxygéne wawa kadi wallitade ɓeɗon wonirɓe toon to Demban hayso woni Demban e wuuro lamorgo ngo woni Banjul e Serekunda ene woɗɗodiri no fewi de kono rentade ɓuuri safrade ko dinnen Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda. Kodnene Abouba sen gewi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry caɗele ya ngara teskama ha tenti ñalawma hanke hande kala ɗum noon firti ko ɓen dognoɓe taxi ji kame bisuji kala ko natanɓe hofgo juuɗe ɗum ko caggal nde ɓe jinno ɓeydude ko fate banggue cogguji ya ngara ɗum ko caggal nde laamu ngu ɓeydino kala keni wiye gasoil essence super kala e nder leydi ndi kamɓene ɓe kollitino ya ngara gonnoɗo kene gonnoɗo 1,500 taw ko franc guinéen gonnoɗo 1,500 franc guinéen ma won a 0 picca walla mbiyen 0 piccala 5 0 piccala 15 walla mbiyen a ndiga a piccala 15 taw ko dollar ɗum wonata jarya oɗon ngara ɓe jinno waddi ɗum ko ujunnaje 2 taw ko franc guinéen ma wona ndiga piccala nogasa taw ko dollar kono laamu ngu wi ko ñett ala hen haydara kamɓene oɗo saaɓe natani hofgo juuɗe Rafi musɗo kamniɗo mettuɗo jibinowo Ebola ko on tigui yiita e nokku biyeteɗo Guewo Kuddu ne tawi e nder leydi ndi taw nokku wiye taw Rafi o wiyete ko Marbourg Rafi o wiyete ko Marbourg Rafi musɗo noon ganduɗa oɗo hen ko jibinta ñaw Ebola e nder galle goto ko ɗon ñaw yiita lundiyanke bita Abdoulaye Ba ɗaccitanoɗo e nder cuuɗi niɓɓi yeehi safroyade ken wona jonte tati ruttima hanki toon to kaso taw kadi ganduɗa ko jeeyaɗo e landa IFDG woni landa Cellou Dalein Diallo ko wona ɗum ko eɗen gandi hednogas goo lewru octobre hitande 2020 kanko yaltino liste wonde Cellou Dalein Diallo gagnima e nder ɗiɗon sumgoji to Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo ɗum ko hanki caggal nde pamodiral natti wonde hakkude FPI e kanko ɗum noon o holliti maw darnu landama ko kesso ko wona ɗum ko wonande on keyniko gonnoɗo keyniko biyeteɗo Pascal Afinguesan kam tigui oɗo sa waɗi kappare wonande oɗon parti onon holliti Laurent Gbagbo to jiiɗanɗo koko ɗomɗi ɗomka wonande yidde laamade toon to Côte d'Ivoire kedora joni ko fate banggue jaagoɗo hoorejo jaagoɗo leydi Mali ne tawe toon to Abidjan ɗum ko guila hanki woni Chekela Maïga gam tawtorede jonde wattude nogasa jeeɗiɓire jonde congrès ko fate banggue ɓamtare kankone makkoy Patrick Achi ɓe dañi yewtide no fewi toɓɓe jaaƴe ko fati e gurdam leydi Mali to Niger épidémie ñaw choléra ko kañum tigui feeñi toon ha ganduɗa yoɓima pittali 12 neɗɗo kene wona 213 neɗɗo ne tawe e cuuɗi safara ɗum no waɗi koye nder région mo Maradi ɗum noon ko caggal nde toɓoli garno toon ha nokkuji kewɗi tuɗi ɗe gandi so tawi tan toɓoli gaari so tawi yolayri waɗi ha nokkuji tuɗi ndiyam tan so renaki o ñonkoto so heewi so ɓooyi rewata hen ko pawle musde no fewi to Burkina Faso worɓe joguitiɓe armeji ɗiɗi taw gaɗa ko heptinaɓe ko fate banggue seɓɓitade pittali men joɓama ɗum noon ko nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Kosi
kosi ko hakkunde mumen ko biyeteɗo Damaso ko toon e nder diwan mo Boni ko toon ɓe jooɓi pittali ɓen yoɓi pittali ɓen ko koninkoɓe leydi Burkina Faso ɓen ɗiɗo pittali men yoɓaɓe hen goto wiyete ko Sidibé Ousmane ɓurandirede Muslima goɗɗo wiyete ko Bande Amadou ko ɓen pittal men guitta taw ko worɓe tuumaɓe ko fate banggue yoga e jogitade armeji no feewi to Burkina hande keddoɗen hanki ñawore udditi toon taw ganduɗa ko ñawore ɓen ɗiɗo tuumaɓe to ne mbanno jangu mumen hitande ujunnaje 2015 toon to leydi Burkina taw kadi ganduɗa ɗe dokkiri toon armeji kono ne kadi mbaɗa gueɗe kewɗe ɗe pewani biteɗo Aruna Sinare ne wonde Ousmane Kindo ɓen ɗiɗo ñawore mabɓe udditama hanki ma yahɗo ha 13 nduɗo hen lewru to Nigéria pelɓodiral hakkude pelle ɗiɗi bandiji ha ganduɗa police notti hen dañi biftede hen ɗiɗo hen goto jeeya ko toon to Suisse goɗɗo noon ko ɓiɗɗo leydi Nigéria ɗum waɗi koye nder état mo ogno ko toon ɗum waɗi kono haɗo suwa taw yiitede kono kadi holliti ɗum wonande police walla mbiyen jagorɗo kalfinal hakkude leyɗele mo leydi Suisse ene wondi kadi e jayde e armée leydi Nigéria to RD Congo ko suka journaliste goto dande mum taƴa toon to nokku biyeteɗo ruttuhuro ne tawe e nder normo Kivu ɗum noon andaka hol waɗɓe ngal ɗon baɗala to Cameroun koninkoɓe tatto mbasi pittali men ɗum jeenayi hanki lewru août nokku biyeteɗo Sagme noon ne tawe hedde kerola hakkude leydi Cameroun kame Nigéria koninkoɓe tatto Boko Haram waɗi men jango ngal pellodiral noon dañi goto e jeeyaɗo e Boko Haram wasi hen fittadu mum toggana ko policier goto tawani wasi fittadu mum e suudu mum hôtel mataw ko toon o yinno wartoyade walla ko taw ko toon o wara kono kam tawa komo maayi e nder nduɗon suudu hôtel e taw ganduɗa koye hôtel e nder diwan biyeteɗo kawa kanko policier o no wiyete ko Sahara tawama e nder sac makko note goto mo windi toon wonande mboɗo hoddi e mon kene wona duuɓi e kitale mboɗo rewe ñamale ñande kala mboɗo nodde mboɗo waɗe message uji yimɓe ne garane mbiyami addu kalisam mboɗo wonde ganuma hooram nde ne uddi kala moon mo mbimi yo wallam wallata kama ɓen noon ɗiɗo ɓe haali indi mumen e nder on note oɗo saaha ene tawe e juuɗe dadiɓe to Sina suka jeyaɗo toon to Canada kam tigui taƴana ñawore kay kaso mayata woni tan prison à vie taw o yaltata ɗum noon eɗen gandi Chine sa nanguirama drogue ko toon ñolata gardiɗo siya waɗi jillu mum subaka hande o toon to Israël maɓe kal ko fate banggue bomboje bombaɗe hakkude kero Liban kame Israël holko jeeyi sababu ko waɗa ɗum ko maɓe kal ko fate banggue nucléaire mo Iran toon to Israël ha joni toon to Afghanistan e nder balɗe 4 taliba en nangui guure 6 ɓurɗe mawnude e nder leydi ndi kala ɓe jaɓani ko toon to wiyete ɓe jaɓani ko wuuro wiyetengo Kaboul kono kadi oɗo saaha mo gonɗen teskama ko pellodiral musgal woni toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi hen kikiɗe hande o ɗo yeesalirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiran meɗen